sondaneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feere feeña e windere inde geno joom buuɗal yurmede nelɗo e men nelaɗo mum yettini nelal mum haydara mankani ɗo daaɗe wendogo nanata sukaɓe men ene janga qur'anil karim mo halla daaɗe belɗe caggal juulal subaka salatu ala nabi mo jamirɗen e kala saaha ɗo ɓiɓɓe fulɓe battidiri jambal ɗon yawuru mbaale jaam e kala galleji ɗo debbo pullo fini tambingal ɓirtugal omo siifa omo saafa en paami ko ɓirɗam ɗo gorko pullo fini jole ka laana ene awƴa ene rewindo caɓe kame gubbi ene ɗabba mbarudi leñol to gorko pullo fini yaɓani jeeri walla waalo ngam ɗaɓɓoyde nguura ko ñammini o galle yoga hen goni koye cuuɗi janguirɗi yoga hen goni koye werlaji yoga hen goni koye cuuɗi cafrirɗi yoga hen goni koye cuuɗi jeeyirɗi moni kala ɗo woni yo Allah humtu ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke buuɗal yurmede so feeri feeñe windere ene welami jooɗade mi huccay ngom maayo mi laara ɗe bempeƴƴe e kala saaha mboɗo laara ngal caafal ene fiyeɗe bempeƴƴe haqqillam ne addanami ngol leñol gongol yeesam ngol laaranmi taw ko laarki guite ɓerdam ɓe miijontomi ɓamtare e kala saaha ɓe jinmi yo ngon yeeso e kala leƴƴi nde tawno eɗen mbaɗi aynaɓe eɗen mbaɗi remoɓe eɗen mbaɗi awoɓe eɗen mbaɗi sañoɓe eɗen mbaɗi ɗattoɓe eɗen mbaɗi wayloɓe jamɗe eɗen mbaɗi kala e kala ndeke haame wari holko saabi faggoyade holko saabi faggoyade caggal ɗeɗo gueɗe kewɗe ɗe joguiɗen tene kadi hande eɗen gandi ala foɗo ɗe goni so wona hande faggitiɓe taw kadi paggiti koye mecce kame golleji kono sikki ala enen ken tawnoɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabitɓe rentuɓe e rendoji ngam yidde ferde laabi ɓamtare wasiya men celluɗo wasiya men cañiɗo wasiya men ŋarɗuɗo taw kadi ko ŋarɗuɗo men ko onon catoto tinnoɗen batten hakkillaji men ko wiyete fedde heblo sukaɓe afrique nde tawno fedde heblo sukaɓe afrique ala ko yiɗi so wona suka kala ɗo woni yo feeñ yo ŋarɗu yo yiye yo soyne yo woni laabi peewal kame ɓamtare kala nde tawno so tawi suka dañi gandal o suusat e kala ɗo dari wo yooɗat somo haala belaɗo metta heɗot so tawi en jiddente men e kala saaha heewi ko oljo oljo wiye yimɓe kettoɗe tawat ko haalete ko aɓe manki hato jinde hen walla taw haajuji maɓe ngala hen ko ɗum saabi dente men o saaha mo gonɗen ɓuuri tigui hewde hen ko ɓuura faɗɗude ñantugal min ɓurma yodde ñantugal lam ɓuuri darade e leydi e ñantugal ma e moni kala ardatay dental ardatay rendo e kala rendoji meɗen ko yidde teskede e tinede kono wona yidde arde hoccude gandal beele naftoro ko haalete ɗon
caɗele rendoji men ko e hemon yimɓe kettoɗe kaarine haala sabu ko kaari haalata ko haalanoma rowane haalanoma rowandeya haqillaji ɗi ngam yidde ittude yewende ɓe jewtira ñantule ɓuura faddude beele soɓe kooti galleji ɗi ananata ko kaari haali ko haali gonga ananata ko kaari haali ko haali gandal ananata ko kaari haali ko haali dewgal ananata ko kaari haali ko weeli min ala ko ñantugal kaari ngal tan yooɗi min elle ma wi nden hirde jamma wontata ko pottital ngal kala kaari kay faɗɗi wutte kaari ɓuuri yodde so Allah rokki kam ngalu codanmi ko hono wutte kaari o nde tawno ngal ɗo pottital ko kaari tigui faɗɗi musidɓe tedduɓe so tawi woni ko wutte joɗɗo addatami rendo mi yaha mi hettoya Hamadil Hamdou mi waɗa ɗum cayiyel daɓɓel ngel yettaki hay koppi mi waɗa hen wutiyel daɓɓel ngel ganduɗa somi ɓornima hay goto larata mi waɗa paɗe taw kadi ko paɗe laare ɓooyɗe gaccaɗe bedda mi ara mi daro e rendo mi hocca haalirde mboɗo haala belaɗo metto yo heeɗo kono wona ñantugal addatami so tawi en jiiɗi rendo men feera feeña alay saago keblen ɓeɗo henna sukaɓe ɓe tamodira ɓe nanggodira ɓe gona e mbadi peewal ko ɗum de woni ko fedde hebla sukaɓe Afrique eri e kala banggueji ndentinen jawɗele men ma hen cuuɗi dumbirɗi taw dumbete hen ko ɗaɓɓoɓe ɗen gande o jangga kala ɗemgal o wawa kala ɗemgal o jangga kala meccal o wawa kala gollal o gonɗo o nunɗo o wona neɗɗo jontaɗo jarlitiɗo jonaɗo keññuɗo e hoore mum leñol mum ha timmi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo jaam yaaru yeeso